fewto e kono sa nawi ɗum bangi goɗɗo to jeeyaka way kono lingu mbiya ɗum e yo dogi jurndi ɗi e geɗe mbaɗi noon e wadde ɗemngal kay ɗum kam ne annda kadi anndude fof kawri neɗɗo fof wawata ƴellita tan koye ɗemngal mum sabu hay sa wi wonde aɗa yahata ɗemngal gongal aɗa jogii caɗeele ɗiɗi caɗeele aɗan nde ka natti jeyde pinal ma ngal heddi ko aɗa faggito pinal gongal so ɗum janngata ɗemngal gongal haa ñiɓoɗa heen alay sabu an hoore ma ñittuɗa e pinal ma he bangi mbawa ñiɓade pinal janangal he caggal ɗum ne mbawa kadi caɗeele ɗimmere nde kadi ko to bangi ɗem han kadi no wino kadi a wossama a woppi pinal ma ndeke noon ko nden tan kadi mbawata fuɗɗitade hoore laawol mbiɗa kadi aɗa waɗa aɗa ƴetta gandal ɗum noon sinno tawi no koye gandal o ɓoccitima en seeɗa kono oɗon cabboto seeɗa ƴeewi so tawi ina ƴettito alala mbiɗa sikki ma taw ko ɓoccitiɗo e o arti gisa tokara jokku eyi gulgol yarno ɓeeɗo sewde annduɓe heewɓe kam en kalta haala Amadou Hampate Ba en en kalta haala Hanta Diop en Youssouf Mbargane Guisse en ɓeeɗo fof gila ko ɓooyi wona hannde tan ene dari e dukoji men ene paami tigi rigiri so tawi en mbiya en kaɗama janngude ɗemngal meɗen firti tan ko ken duñaaɓe e niɓere ken duñaaɓe e ngaska wasde ɓamtade e yaarude caggal ken duñaaɓe lobigil beele woɗɓe ɓe ne mbawa halfude en beele eɓe mbawa hadde en yaarude yeeso beele eɓe mbawa halfude en no ɓe jiri ɗum sabu so tawi laamu ari won laamu won sabu ko Mauritanie kañum kam caɗele mum ko laamuji yarata laamu ari wi wonde hen ƴettu ɗemɗe meɗen gendiji ɗe yen jangguen ɗum yen jino fuɗɗori ni ha ɓamtare nde yeehi hen ha tawama ni kamɓe jannguɓe ɗemɗe mabɓe ɗe kamɓe ɓuuri yaarude yeeso banggue jangde heddiɓe jannguɓe Faransa walla arabe tawi kadi ɗum ɓuuriɓe ɗo ko ɓurande mawde tigi rigiri sowto ɗum podde laabi 4 koɓe ɓuuriɓe ko tawi tawama ha ɗo jarten ɗe kamɓe janngunoɓe ɗemɗe mabɓe ɓe kamɓe piyata heddiɓe laabi 10 kamɓe tan keedata hoore ɗum ɗon ngam ko mbiyata ɓuuti hollini firti ko so tawi neɗɗo janggi e ɗemgal muɗum ko nden tan tigiri wawata ɓamtade on so waɗi ɗum ha caggal ɗum wonde follama wiyama wonde takkama goɗɗum wona goɗɗum ko takka ko wona ɗum ɗon ko mona ɗum kadi waɗi laabi kewɗi e nder mum tan wona laawol gotol tan garɗo fof toppitiɗo ko fate jojjande aade ene heewi tan woɗɓe garat pero ɗum wonno so jojjande aade ɗe jojjanɗe meɗen ɗe fof ko joltete sa nani jojjanɗe jolte tan ko jooli ɗe kono ɗe joolaki ɗe kam joltetaki ene heewi kala gabbitiɗo on banggue ngam yoltude ɓeɗon jojjanɗe en jojjande ɗemgal en jojjande pinal en jojjanɗe to banggue laamu en ene heewi tan ne heewi fereede law eyyi ko ɗum tagui on fera law tuuma gueɗe goɗɗe kono ko haydara ko oto projet ji won eɓɓoje tan eɓɓaɗe e eɓɓoje ɗe kadi ɗe mbawata yaade sona taw ɗe ndemata ndewata banggue ɗemɗe gendiji hay ɗum woni fera ɗum wona min ɓandi wona maire ɗon wona maire addata ɗiɗon pollugol yogay ɓeɗon arji ko ɗum ɗon tan woni ko mbiyata ko ɓuuti hollini mi haalante ɗemɗe gendiji won kadi toppitiɓe ɗum banggueji goɗɗi kono enen eɗen jetti Allah kono en tinnoto sabu so en ƴeewi ɗemɗe geddiɗe fof sa ƴeewi to banggue ɗemgal Pulaar ele ko Pulaar e ɓuuri heewde dartiyankoɓe kono noon ko kañum kadi ɓuuri heewde
ɓuri heewde falotoɓe kañum ɓuri heewde falotoɓe ewa to bangi so njii to bangi Sénégal ni won dariɓe toon ngam wiide ene ƴeewa artirde jangde nde tawi ko jangde ɗemɗe gindi ene artir ɗum e nder tippude laamu kono noon ko wonto adorto ko pelle ɗe gona laamuyankoje kono ɗum ɗon so waɗoyi beele pulaar ne jeeye hen mboɗo ɗamini pulaar jeeyatake ɗemɗe gadiɗe janggueɗe on saan sabu wonko ɓe jakori hen to banggue ɗemgal wolof ko jaabi ɗemɗe on ko jaari no banggue ɗemɗe goɗɗe ɗum noon kadi tintude ɗum lawde kadi no moƴƴi tintude ɗum lawde nde no moƴƴi so tawi ɗemɗe wiyama ene janggue ɗemɗe geɗɗe hayso wona laamu jiɗɗo tigi kadi mi sikko ɓocciri men ɗum noon mbatta hen ɗum de mi andama to ene taƴodira seeɗa eyyi ko noon tan ko kalɗa ko kam ene famni ene haano moƴƴi kono mbiɗa jogui namdal ngal jiɗmi namdade onon tato so hade neɗɗo goɗɗo arde an Amadou Samba Dembélé musidɗo meɗen Ndiaye Saydou Amadou wondude ceerno Yahya Dia enen fof kam en paami e oɗo saha hannde wonde gila to ummato gila hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeegom gila nden a faamide darde nde ene dara wonde ɗemgal ngal yo jangge kadi ngal janggama tigi tigi no mbiruɗen ni onon fof wonde ha woodi ko daña hen ha duuɗe ɗemɗi gandiyankoje cosama ha waɗama duuɗe jarri borɗe ha UNESCO ari ɓeti andama a faamide wonko daña hen ha heewi oɗo saaha joni godaɗo e oɗo saaha joni godaɗo e ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi hol kuccam poɗɗam huccanede a faamide beele ko tongi ko ene tongiro ceerno Yaya ceerno Yaya Dia eyi jaafoɗon de bandiraɓe ko miron gon uddidde ko kalɗon ko fof e koɓe kaali ko fof ene moƴƴi kadi gelongal ne kadi enen jetta ɗum saabu haara ɗi o haali adana ɗi ɗini ene goodi kono min puddorima tan kone waɗa adopté hene nde ƴeftade 66 o wonno ko ɗon tan gani pelti goto fof windanno koye mbaadi mum hay ceerno Demba Gaccen wonno bindirno bindi kono bindi chinois ni wonon on sa yimɓe humɓe goto fof ne ƴeewa hankkadine won ɗemgal ngal foti windirede firti tan ko on sa yimɓe gandi ɗemgal so tawi windaka joomen ko daɗaɓe so janggaka joomen ko daɗaɓe so haalaka joomen ko mayɓe ndeke noon on sa goto fof ne yahani yirlo e guila duuɓi ɗi o wiiɗi emin mbiya o jarama e ɗum ɗon e ko haali ko ne laaɓi ceer nde dotta nde noon ko 66 hankkandi ne ƴefta pengɗe ɗe mbiɗen ɗe ɓohuji baɗɗi laaceje baɗɗi calsaltiri ndi fof on sako nden adda ene nde adda ndene kadi nayyi kadi gaddani yimɓe caɗele no mbiɗen e banggue bindol saabu en galano machine ngaji on saaha ma yimɓe binda ko jogui machine ngaji ko seeɗa walla jaaha ɓasa ga henna on saaha e ngala machine ngaji systéme garɗo joni o e balle ɗe sukaɓe men anduɓe mbaɗi ɗe ɗum ɗon alano nden a windat ƴefta stylo wooda ko ɓeyduɗa hen nde yeehi noon ha ɓooyi Amadou Tidiane Jamli kañum sali kañum wonno secrétaire général windi grammaire gaɗano e Pulaar haɓa ɗum ko yewtere wonde tan ko andinde on tan hay so ɗen ɗe ƴeftanomo e on saaha e banggue UNESCO enen en joguino pengɗe nayyi kadɗe en taccirde laanaka joni noon ko haala ɗo en ko e banggue kadi ɗemɗe ɗe jangguede e banggue Sénégal no mbirɗon ni ene woodi haare nde juuti e kadi yimɓe heɓe darinomo hen murtuɗen ko seedeji Seydou Kane e woɓɓe hay ko wona ɓe Yero Doro Diallo en Jidere Balde en Tano Kande en Cheikh Fadil Kane en Aboubacry Dem ɓeɗo fof ne tawtora ɗeɗon gueɗe kono noon Haalpulaar en ɓe ko jangge o ronkano faamede yeehi noon ha ɓooyi fuɗɗi faamede e fuɗɗi famede fuɗɗi darede hawre Senghor hankkadi taw o waɗi pénalisation e code décret makko ƴef décret présidentiel nde Amadou Tidiane Jamli wimo ɓoh baɗɗo longdo e ɗoh baɗɗo longdo e ŋoh baɗɗo longdo e ƴoh baɗɗo longdo tardinto ɗemgal Pulaar saabu yimɓe ngala machine ngaji mum yo ɗaccu yimɓeɓe naata e systéme mo ganduɗa aduna o fof ko hen naati français anglais espagnol portugais ɓeɗo fof ndendi machine goto a ummata ko aɗa fayi allemand mbiyama codora machine ma saabu ka français a ummata ko france mbiya aɗa yaha espagnol mbiya aɗa ƴeewa machine ma o wi machine ngaji ɗi noon ɗiɗi goni machine ngaji aduna ɗi foof ɗeɗo leyɗe kala jaɗa wawi taw toon machine bawɗo tawdema ɗon yo ɗaccu systéme o natta hen ɗum waɗi longɗi ɗi guitte beele enen en mbawa yawtude Senghor noon waɗi décret
présidentiel wi kala bayluɗo alkulal ko duuɓi ɗiɗi kaso e million ngaji ɗiɗi CFA woni alkule nayyi hay goto suusa memde ɗe Amadou Tidiane Jamli haɓa hen no fewi ha winden 11 deftere kono noon koye alkule kan woni ɗe o lomtinani hoore makko tan ɗe ganduɗa wona UNESCO lomtini o sikki ɗum ɗo ne wawi yaade kono ne présidence Abdou Diouf lomti Senghor nde waɗi démission mum e on saaha taw Cheikh Anta en heddiɓen ɓe Aram Fall en ewa Chahir Thiamen Iba Der Thiamen ono ɓe gonno habdiɓe amen e digiral ɓe jiiɗi wadde wolofisé la langue national ɓe mbi ko wolof o tan woni bawɗo yaade ko ɗum woni janggueteɗo woni bawɗo wonde werto leydi ndi min kaɓa hen noon no fewi Allah haaji min ñaagui audience yiide président Abdou Diouf yo Allah yurmo Aboubacry Kane en cankimo Cheikh Fadil Kane Cheikh Hamidou Kane ne gandi ɗum ewa Elhaji Mamoudou Touré meeɗi wonde ministre des finances ɓeɗo fof en tawtora min ñaaguima e Amadou Tidiane Jamli min jeeyi min jiide Abdou Diouf min kalan ɗum danger wiyede ne waɗe wolofisé la langue national won noon ko neɗɗo koye leydi woni tan dukurete no dukiri toon to arabe o ni e banggue Mauritanie o heddiɓe ne dukura to Bambaro e banggue Mali o ni minen ko noon min dukuranno pour hoto wolof o yaɓɓude min mbiyani min jaɓɓaɓe yoɓe janggu min jangga kono min jiiɗano ɗemgal moɓe fawte e dow ɗemɗe men saabu eɗen kaala ngal wiye tan hankkandi ko ɗum ɗon cukalel jibinagel daabi walla jibinagel Matam ko ɗon foti fuɗɗorade no haaliri ni won noon enen ken finɓe eɗen janggi ɗemɗe meɗen ko ɗum muynuɗen so tawi no koye ɗemɗe he tan no gartam ma en dañ kono so tawi ko ɗemgal gongal janten hay sanno ko joni gonirɗen haalpulare ɓe goni soninke ni sen mbi hande eɗen jangga soninke enen haalpula enen soninke enen haalpulare en daɗe joni noon Allah haaji président Abdou Diouf jaaɓi nde jaaɓi nde wi hankkandi hoto hay goto o waɗe condamné décret mo Senghor wanno ɗum waɗi ɗum ratifié o wi joni noon goto fof yo ƴeew no leñol mum janggiri o wi noon min dokka on délai ɗo e 15 ans jangge kala ɗemgal puɗɗi ɓurgal darade ɓurgal janngude ɓurgal sirginade so tawi ɗemɗe ɗe ne ƴeewoye hol jangginoyteɗe université école primaire min ƴefta ɗumen hen on saaha noon o yamirani ɗe UNESCO ɗe yo mbaɗe kono o ittani ɗe o wi noon ko longdu wannodu gandi tan so tawi neɗɗo windinama Tidiane wirni ene yaaha kasaw walla yoɓa 2 millions amana ɗum kam waɗi ɗum ratifié iwi ndeke noon hannde kono noɓe mbirni tan kamɓe mawɓe wonɓe ɗo ɓe gendiyankoɓe dariɓe jamma e ñalawma ɓe eɗen jettaɓe saabu darde mabɓe jamma e ñalawma wona majjude aduna o ɗo hankkandi moƴƴi tan ko kamɓe haadi kamɓe hannde ɓe jogui dente ɗoɓe gandi ɓe mbawi arde ɓe jewta yimɓe keɗo e kadi ɓe mbawa wadde kasitaji e jimɗe ha yimɓe mbawa famde yoɓe naati leñol he ballodiren e mabɓe haqqe goto men fof ɗo heediri ɗo hoto ɗemgal men yatirde caggal janggede nde fuɗɗama janggede ko gonga won hen janggo ƴeftude ɗum université seeɗa kadi mbaɗa andi won kono jogori aroyde so tawi wiyama tan yo ɓiɓɓe fuutankoɓe holɓe fuuta tan yo janggo pular o wiyama yo wolofaɓe ɓe janggo ga henna ewa walla so tawi wiyama wolof o ɗemɗe genniji ɗe nawama fuuta yo jangge toon saabu hankkadi ɓiɓɓe wolofaɓe jilli toon e diwan he e so tawi en ndentaki tan wodat kadi ha hande laaƴal ngal joguiɗen ɗum ko alay saago yaada e haqqilantagal tigui rigui yaada e ƴoyre yaada kadi e rentade yaada kadi e feññinde ko suuɗete ɗon ko Macky ari mbaɗa andi ko président leydi ndi mbaɗa andi mo yiɗi pular kono won cuusal ngalaw ala e wawde hannde ƴefte décision ko pular janguete ɗon walla o timminan ɗum no fotiri ni heddi noon ko yimɓeɓe ko ma gubbo ma daro goto fof ne fiito becce goto fof ne laawi ene wiya ɗum ɗo yahata daro ɓe kolla darde mabɓe noon e needi darde mabɓe e jangde darde mabɓe e pellital darde mabɓe yidde ɗemɗe ɗe nde jomumen kula kono so tawi en ndeeƴi tan en mbi ko haalpular tan laami ewa ministére uji ko haalpular hay goto mabɓe pular ñamminani ɗum yarnani ɗum te hay goto mabɓe jogorani daranade pular so wona enen darani koye men enen miskineɓe eyyi ko ɗum tan woni mbawi ɓeydude ceerno Amadou heddi noon darde ɓe darinde e banggue Mauritanie ene labti hareji mabɓe ene labti hande ko addi bomi ɓiɓɓe Mauritanie fof ko ɗemgal ngal ene anda won noon sahal ɓe gandi so tawi ngal waɗaka so tawi ngal heddima toon sa arena kangal ngal ɓuccotoɓe ko ɗum woni caɗele jiyaɗe ɗe minen to banggue wolofaɓe ga ɓurno tan tampini men on saaha ko Sahir Thiamen Iba Der Thiamen Aram Fall en Cheikh Anta en e woɗɓe min gandi ko ɗum ni addi ni ha ɗemɗe jeegom keptinaɗe wolof soninke Mandeng Séréer e Pular nde ƴeftande on sahani min noddu séréraɓe min mbi ko enen dendi leñol hay séréraɓe sa ƴeewi adani joni enen mbiye ɓe ko pol en ɓen mbiya ko haalpular en ɓen mbiya ko enen mbiyata lawɓe en ɗum ɗo fof eɗen jogui ɗeɗon caɗele kono ay wolof séréraɓe eɗen jogui ɗiɗon probléme aji kono ko séréer tan wiyete ene woodi nduttu ene woodi morolanka ene woodi sine ene woodi safede ene woodi probléme séréer sine kono kam fof mbiyata ko séréer ko inde wotere ɓe jogui toon
enenne kadi so tawi en jaɓi